fuuta nden ko jiɗɗa fof e fuuta aɗa yiita yimɓe ne gandodiri kala mo jiiɗa aɗa yiita hanki ko wiji e buɗɗugol ɗinno fuuta kesiri tawta kiindi soñadi na salta butaali koɓetteɗi e mumateɗi nde pilta dene ngaali buudi e jeheje wasata ɗiɗine piino wacce e leɓe lowdi awɗo dollinaɗe rewɓe ne ciwta batmaji e ngafaji ɓe ndewɗa fof ne pilta o mi siftinami gaynako hanke e carte mum ɓuuɗo woni fiiri tagga ne fali baylole hunuko mum mato mbajjeyo kogal jawdi mum nde gaynako majjate e mburuji nde pilɗino fobbito baali mum gaynako lamɗo ladde lohittoɗo mo artetake ngam hulde e nder mum o mi siftinami hakkude joom ngesa e gaynako hanki joom ngesa abbadou gaynako mi abbaki joom ngesa mi warata noon so arenaki mi joɗoto e heñere maɗa so a jandini